أتونا كافا يا داليام توسان جتاكو مولدي ونائن در دينة سمنون دون بيتا كوكو فرسوسي ويو كو بمباران مو ووي مولدي ونائن در دينة دو منون دو كو بمباران أمين مولدي در دينة الله كو بمباران أمين مولدي در دينة الله نغم كو خولة يا مولدي من دو من كل دي غوتين فار غوتا من المرانو الله kujelidi mbolwanmi naam wodi goto chautudo ama himbe andao sauti owi do goddo heddo be wadando zikiri naam goddo to heddi be wi ando la ilaha illa allah la ilaha illa allah owi ndika on man hedda be gaduji be bosaji allah goto ran woli banni allah assalamu alaykum ya la marwa wa alaykum assalam nden der artube ben man wahamu be acci wawi be tokki wahamu naam be wi ko defa ha maulidi bo haramun allah do tobbe didi do bolwanmi naam sira me beddata me jangata sira naam modi be hadith modi be matu himbe dawawin be bolwane sira allah do bolwanmi der irabe naam ko wadi do wodi ko himbe mere mbolwi hikka be wiyo do sabotit go maulidi do no goddo wawi fewre fu fewa ni be mbi be mbi do ni ha sabota maulidi ha abusi ngade tendo Allah ceni don awi maulidi jawmirawo awi ndi ndi fudi ndi mauni ndi wadilise finni wadi samaroje bo bendi den to nyama maulidi man jotta allah akbar bi adama mo wangata haliddi do o yawo heba pedirde ha o fe'a maulidi ndi alla awi asbini do goddo man wala sam allah akbar to ido wi'a julirde ma ko hawta da himbe maulidi amma goddo mo wangata o wi'a o wirgan maulidi do wala na be do kola de weti funa ha manabir jumbaje ha rezo sosio ha chuudi radio nde dum fewre be bolwata do ko dum nafi freni kugal man na frenai ko wadi ma kana lillahi dama wattasala allahu hunde to nde latti gam allah nde tabitan nde sonotiran bo ha du kadargal allah assalamu alaikum ala marwa wa alaikum assalam dedi rabe julbe allah naam maulidi ngeten do naam modi be bisi maulidi naam majju be bisai maulidi majjere bo bisai maulidi allah majju be bisai maulidi majjere bo bisai maulidi naam yengi den maulidi wadete fu